No mi wiri non e yi o dekre mo Mamadi wadi hanking mo no mi wiyete do Milia Suma ko jaja Mukhtar Suma alias Takana Zion. Kaka sente be wada ni mo dekre mo. Jonu mi dengande sente on no preparo de projet de ma be preparo de mouture de constitution ko hanu do ngandugol. Piji tati mi ari do hande yewtugol. En yewtay fi ko woni kon ka CNRD hakkundeji mabbe ton yewten kon no Sadiba mayiri kon dun kadi woni ko be nyaawi hore makko dun do woni tobbere arande den tobbere dimmere den kon dun woni ko be sutani kanyum kadi e der dun don non be be sutani nangugol ma eliminugol ka der CNRD e kon ko be bani kanyum kadi leader politique be ben e wombe ka société civile y compris citoyen be ben kon dun harabe fokkitani tamundu ngay yawtay fi ko patakuru du yewdon do ko yalti kon fi uditu ko suudu futandu en fop en tini dun do e watno dañende live etalata e tenengon nyande noditu na den do 007 tori de mawbe futa be yobe wadan en goddum Allah wadi be nani ko yewtuden don kon be wadi kadi kon ko tawno en tori kebe don yon non ko dun do fo won en hawtindirde do yewten fi mudum hare ko de do tobbe tati hare non mi tori ki Allah hawrin dina sawaba kon ko man yewde do billahi samil ali min shaitan najim bismillahir rahmanir rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين اماما ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بابصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون انه لمجنون وما هو الا ذكر للعالمين وما رميت اذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فاذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون فقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا ما جئتم به السحر ان الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ولا يفلح الساحر حيث أتى فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم إنا كفيناك المستهزئين قل ربي أعوذ بك من حمزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون والله يعصمك من الناس اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أرينا ميوري نونغان دي مري دو توب ديدي كنتوي توب بري ميدي نغار نرمين إن يو تاي في كون كو تاواتا إن نانينو دو ما يقول ماكو كان كو سديبا كو هنو سديبا كون نتاو فيكي تاو كو هو كوماند من دو جاندار ميري إن ناني دو جيبي وارا wonde ma amara nangama amara ma nyawama amara wada ma dundo dundo fo kondu woni ko feji kon tigi tigi ka ho commandement konko biya kadi amara o nangama o landama kontu woni ka o nanga kontu woni ka o landa kondu kadi woni ko landa sitay o nangano kondo woni re toppere meden arade rek toppere meden dimmere den Sadiba on mo tawata ko fima ko wona yewtede do gibi o iwi maroko ari o hewti lagine hakkunde 22 mai halo 5 nyande be nangi mo den kondu woni ko feddi e der dem balde don tawoje den ko balde 10 e goddo jonti didi kondu woni ko wadi gibi wa yo hewti ko dum woni ko yawteten do yiltito den non e tonye gode be wadi hore makko e konnu yeyire ha konko inna finalement tabintinama e hore makko ko nyaawira kon konnu konnu be ebbuno ko honno kadi be ebbirno yawgol nangama konnu be ebbirno yawgol wadi remo dum fu woni ko yawteten fi mudon do a tobbere dimmere yewten non kanyon kadi ko wadi kon hakkundeji mabbe gibi dun do wadi gibi wobbe humpitu dembe do andin dembe ko honno nangira e kon dun o nangira hakkundeji mabbe non kambe sori ben kon dun kadi woni ko fokkiti ha pode non noppi dei edito do modja paske mi hedintina yon do ko kanko Sadiba o yewtuno le 5 mai 2023 ko dun woni balde seeda do yobe memmin e hore makko kon ko yuno den kon 11 mai finalement be ittimo ka hokko man be ittimo ka kaduma état major be jetti goddo gobe wadi don alors que non be utilise mo agati wari ka RTG on heli toto do ngo hito ngo minitaji jetati den tobbe de wowli don den nyande arte no yubbindiren don e ko fewndi hande do ko tawata on yino amara den nyande hore ko wolano kon fo e hore makko kon ko yalti don non wowli donc o live hande do e ngara e woni tabintingol kon ko yewtuno den kon e live fejjuno don burten kanyun kadi yanyude detaaji goddi tawata en jonnano di ndenyande jonnen di hande do fi yom burtu kanyun kadi wuti to gidi gidi kadi yi akadi modja kon ko yewtu den ko me en meme temps fi hollugol on bay toujours ko men andi ngom men andi tinan ko feddi ko me yewtan ko fewndi ko me men hito kadi wonde
men jopa kon ko me woli don ara waaway wadde don kare ko non do fo woni ko yewten do fi mudum o e yewtay kanyum kadi ara fi coordination on nduba takuru ndu tawata on tinido mawbe meden fu ta ben ko windani kon coordination on mais kono tawiri coordination on kanyum hande do hino sakkinde dun don on fa laka dun do wadu e bindiren dun don e ko feddino kon rowande ya Alla Jusmani fewdo tawno kambe be falano wudditude Allah ino be yafo kambe falano wudditude sunnu on dun wonno ko feddino hon kuma do non kadi oye ngakke wonde do ko honno wobbe go falaade jettitirde wada hande kadi hakkunde aden e kotomu ma hakkunde pita e labe ma ko honno tawiri e der pita on don tigi ko hakkunde UFDG e UFR ma UFDG kan e IPR ko honno be fala déplacer de débat on do be wada hara kon ko be fala kon ko dum wadata na ko moddanta en ko haray ko dum do fu woni ko marden ka yewte dum tori kala noy hawri den sababa ko ko moni yewde do si dum ari wadu gol haray yettay mo kanko Allah haray kanko wadi mi hawriti si mi arno faljude fawnyade ma feggade ma fayude e der ko moni yewde ko ande haray neddo mo timma haray waldidi ren mu ande do ka mi arta mi jodo do andu yan on ko fiyo humpito ko fiyo moddi ko fiyo nafren en fo si tayno ngarana di do fo ande seitané ko kikalajo ko gando ko maudo kono ko bondo mo boni bof bayinon ko kikalajo ko gando kadi haray si o ardiranali en ka gandal makko ardiranay en ka bonki makko ardiranay en ka joyre makko de o marine en turi ki Allah no yo Allah dandudo yo Allah fofi mo Allah wata jonno mo dole dun no yo woddim mo ka junde meden do det bawde o radade mo no woddinde hakkunde funnange hirnange ya rabbal alamin en turi ki Allah kala mardo bitta e satede ka berne mudum ma ka bandu mudum en turi ki Allah yo Allah itu kala mardo den ande fi golle ma fi galle ma fi kala kontigi jokki fi kaydi yo Allah itamo kala ben tawbe no fala jidi no fala jawdi yo Allah okorbe wadana be dun do be hebira no buri la berde no ya rabbal alamin yo Allah wadu nantondiral hakkunde ji mede yo Allah hollu en be ngakke do dewi amin ya rabbi hare no mi wiri no mi fala hedin tinde on do audio mo tawata ko 8 minutes me kay o jua few 8 minutes yedin on nanino be andarono be darin mi yisi tano en do non e pulal kon ko yewta do ma bayno gasara on darino live arano mi yewta on do tun ko on do woni ko sadiba yewti kono mi fala taw yon hedo yewtere makko ne nano wonande be taw be ben o video do en partage e mo e version audio na be ka platform ji yimbe hendo yo hare no foti ka tawata hedintinen taw jama on paske yimbe be na yundu nandu e foti no nagotu lawoto be nana taw fouko woli kon harande mi do yewta inetake a ko tola men nani ko yo taw wiyete men nani tola no firta ma no fira kaari wowlu no kon ado mayde yoni ray ko dun don non mi podata do hakkide modon don mum edito don kon dun wonno ko saliba wowlu non le 4 ou 5 mai 2023 hiden andi non ko 5 juin 2024 do woni kabe wadi arrestation makon don ko dun woni hitande e lewru exactement hakkunde de yewtere do wadi don e nangi gol makon gol ray jettito de Mesdames et Messieurs, nous recevons le chef d'état-major général des armées, le général Sadiba Koulibaly. Bonsoir, mon général. Bonsoir. Merci d'avoir accepté notre invitation. Merci. Et donc, on apprend en fait la présence des forces étrangères dans notre pays depuis les jours. Qu'est-ce qui explique ça? L'humeur, ils sont vestis à dessin, juste pour intoxiquer l'opinion. La réalité, c'est quoi? Nous avons une coopération légendaire avec le Royaume du Maroc, depuis des lustres, et avec d'autres pays. Pour ce qui est de l'entièreté prégnante, vous savez que la campagne de Sceaux a commencé. Cette campagne de Sceaux ne réussit pas de bien là. Ce n'est pas le CNRD qui a initié ça. Vous vous souviendrez que Sa Majesté le Roi Henri VI a effectué une visite historique à Lyon en 2014. Au cours de cette visite, Sa Majesté le Roi Henri VI et le président de la République de l'époque, le professeur Alpha Condé, ont signé beaucoup d'accords, y compris la campagne de Sceaux que nous sommes en train de faire maintenant. Donc c'est dans le cadre d'une continuité. Au-delà de ça, la Guinée. L'armée guinéenne ne peut pas évoluer en base pour l'autre. Tout ce qui est entraînement, tout ce qui est exercice, nous participons à beaucoup d'exercices à l'étranger. Comme si nous avons l'opportunité aussi de faire des exercices ici avec nos partenaires, on le fait. Mais à date, que tout le monde soit rassuré, il n'y a aucune force étrangère en Guinée. La vision du président, il a toujours dit, ce sont les Guinéens qui doivent défendre la Guinée. Il appartient aux Guinéens de tout bord de défendre les 246 000 km² de la Guinée. Donc, et cela ne changera jamais. Il ne sera jamais question de nous associer avec une quelconque force étrangère pour faire quoi que ce soit dans ce pays. Mais cela étant, nous ne serons pas enfermés parce que pour combattre le terrorisme, nous avons besoin de coopérer avec tout le monde. Même les plus fortes, les plus puissantes armées du monde de nos jours coopèrent avec les petits États, avec les petites armées. Donc c'est ça. Je voudrais que l'opinion nationale se rassure une bonne fois pour toutes
que ça ne sera jamais le cas. Ce n'est pas la vision du président. Il a dit à plusieurs reprises. La chose sur laquelle je voudrais rebondir, c'est que beaucoup de rumeurs récemment ont circulé par rapport à votre déménagement et surtout par rapport à votre relation avec le ministre de la Défense nationale et même avec le chef de l'État, le colonel Mamadi Doumbouya. Qu'avez-vous à répondre? Merci madame. Ça me fait vraiment rire. Ça se voit? Oui. Quand on parle de déménagement, je n'ai jamais déménagé. Okay. C'est totalement encore des rumeurs qui sont distillées, bien sûr. Certaines personnes à des dessins sont faciles à comprendre. Et je voudrais dire, rassurer tout le monde, mes relations avec le ministre de la Défense, mes relations avec le chef suprême des armées, nous sommes avant tout des frères. Au-delà de ça, malgré les différences d'âge, nous sommes des amis. Les relations-là sont antérieures au 5 septembre. C'est important de le comprendre. Mieux, la complexité des enjeux du moment ne peut pas nous permettre à ce qu'on se prête à ce luxe inutile. Il y a tellement de choses à faire pour cette armée qui a beaucoup perdu en capacité opérationnelle qu'on ne saurait se permettre de se distraire par autre chose. Le président, malgré son calendrier chargé, tous les jours, il ne fait que donner des directives qui se voient aujourd'hui. Quand vous regardez les PA qui sont en train d'être construits, parce qu'il faut le dire, l'État guinéen est quasiment existant le long de nos frontières. Et quand vous regardez, par exemple, juste à titre d'illustration, quand vous partez en Mouniguila, vous regardez au-delà de la Borne, quand vous voyez l'impressionnante infrastructure qui a été bâtie par la Côte d'Ivoire pour saison, et côté guinéen, il n'y a rien. C'est le géant en face du Néa. La même chose est visible sur toutes les frontières. C'est pourquoi le président m'a instruit avec le ministre de la Défense nationale d'aller voir les réalités. Et ces travaux ont été lancés, y compris à Yenga, qui avait fait l'objet de beaucoup de pourparlers entre la Guinée et la Sierra Leone. Mais les vrais causes, c'est l'inexistence de l'État. Donc face à des défis colossaux, en termes d'infrastructure, en termes de repositionnement du pays, nous avons beaucoup à faire que de nous livrer à des batailles d'égaux, pour que les gens se rassurent. Bien sûr, ceux qui ont caressé l'espoir, ils continuent toujours à intoxiquer. Mais que le peuple se rassure, il n'y a pas de problème entre moi et le ministre de la Défense nationale. Il n'y a pas de problème entre moi et le président de la transition. Le président de la transition qui nous a mis à ses postes par confiance. Le jour qu'il trouvera d'autres personnes à même de conduire ses postes, il va dire, on ne sont pas les seuls Guinéens, nous sommes là pour un temps, le temps que nous mériterons sa confiance. Mais nous n'allons pas compromettre les intérêts vitaux de la Guinée pour des batailles d'égo inutiles. Ça n'existe pas, ça n'a jamais existé. Je n'ai jamais déménagé. J'ai toujours, malgré tout ce qui se dit, je n'aurais pas voulu répondre, mais pour soulager la population, il est important qu'on éclaircisse ça une bonne fois pour toutes. Je n'ai jamais déménagé. Il n'y a jamais eu la moindre altercation, ni entre moi et le ministre de la Défense, ni entre moi et le haut commandant de la gendarmerie nationale, pour que nous touchions que ce soit. Il faut que les gens se rassurent. D'accord, je pense que vous avez été assez clair par rapport à cette question, et je pense que l'opinion également est située, mais acceptez de répondre à ces choses. En fait, il y a quelques jours, le commandant du centre d'entraînement aux opérations de maintien de paix de Saint-Boria, aussi le directeur de renseignement militaire de l'état-major général des armées, ont été limogés. Quelles sont les raisons? Oui, tout à fait. Vous savez bien que nous sommes dans une logique. Dès le 5 septembre, le président de la transition a été clair que la boussole sera là. La justice sera la boussole de la transition. On ne peut pas continuer à inquiéter les civils chaque fois qu'il y a la moindre faute et mettre les militaires à l'abri. Vous me permettez de ne pas trop m'étendre sur ces sujets du fait que c'est des questions encore qui sont pendantes devant la justice. Car cela ne tient. Pour le cas du centre d'entraînement aux opérations de maintien de la paix, comme vous l'avez tous appris, il y a eu vol d'armes, il y a eu disparition d'une quantité d'armes dans le magasin d'armement du CLP. Quand une telle chose arrive, partout au monde, que ce soit en France, que ce soit aux États-Unis, que ce soit dans les pays africains, dès qu'il y a ça, le premier responsable, c'est le commandant de l'unité. On ne blague pas avec les questions d'armes. Donc c'est pourquoi, bien que l'enquête est en cours, il n'a pas été puni parce qu'il est le fautif. Il a été puni tout simplement parce qu'il est responsable et qu'il a manqué à ses responsabilités. Pour ce qui concerne le directeur de renseignement militaire, vous savez tous que la campagne, la lutte contre les produits toxiques a été initiée sous l'égide du président de la transition et avec le CNRD. Lequel CNRD englobe toutes les forces de défense et de sécurité. Donc, c'est dans cette foulée qu'il y a eu certaines saisies de médicaments par la douane et par d'autres services compétents, même le long de certaines frontières. Quand ces médicaments sont confiés à un responsable quelque part et que ces médicaments disparaissent, la moindre des choses, c'est de prendre des mesures administratives contre l'intéressé et de le mettre à la justice. C'est ce qui s'est passé. Aussi simple que cela. D'accord. Alors récemment, en général, un décret du président de la transition, le colonel Mamadi Doumbouya, a dissous donc le bataillon de la sécurité présidentielle. Cela a suscité beaucoup d'interrogations au sein de l'opinion. Qu'est-ce qu'il faut comprendre et retenir à ce niveau? Oui. Là encore, il s'agissait simplement d'une formalité administrative. Vous me permettrez, malgré le temps limité, de faire un peu l'histoire de cette situation. Allez-y. Vous savez, au temps du feu président, le général Lansana Conté, l'unité qui a... Bon. Pas mis d'un dîner, puis moi, j'ai mis d'un dîner, il y mi weltani ke wonon fofu tanke jeyal merci beaucoup nde yewtere do ko tobbe tati subi den e nde yewtere nen ko minitaaji sappo e joyi nyoggu den dun do e minitaaji jeetati
di minitaji jeetati ko tobbe tati jeetuden den tobbe tati tobbere araner nen ko koko wona nanede ko no yewtede wonde ma hakkunde makko e ministre makko on ko dum woni Idi Amin e president on be fotta ande nanno dum don o yalti non joni wowlugol ko dum wadi immel mudum mo yewtude fi konko tawno e yi'i yimbe dido ittama ado kanko itede ko lami do camp d'entraînement on samoria e directeur de l'enseignement militaire on ben don kadi dido be itta jokkondirdum tamundum ko BASP on groupement dum a bataillon autonome taw don ko ndoni fi sécurité présidentielle e ngandi joni ko ko groupement de forces spéciales on woni sécurité de présidence on de do tati en jettay tobbe joyi e der mum waden dun do tobbe joyi aranun dum e yewtay fi konko o wi'i journaliste on baylandi ke mo inna men nani wondema ay gika suuduma ankadi e duma on e duma on no ministre ma on parce que on tumari ko les ministres Idi Amin on no kanko ni chef d'état major men nani wondema on fotta ko no woni fi mu o ni wono kirdi koko minani do parce que min e président transition on. Toujours que président transition on évite quand on a président de la république men haba mi habida kadi e goto mi egali kadi ka suudo feundo hande ka men feundi do si en dari leydi ni kadi woni don piji feutudi din lagi ni di mauni haka tawata nayo men daru menen ko woni hakkunde amen ko c'est extrêmement important yo nanuno yeddiri don parce que ko non hikko yeso dem balde hikkude don be ittimo ka état major be nabi mo e ministère mo jabali yawgol be ittoyma kadi on ministère don hande kadi o woni tay fuso wala donc famé kon ko yewtuno lon ko nelanodo yar yewtu mi yewtino do rowani minni ko nelado yo aro yewtu on tuma non mi avisi mo minni si o andinali jama sonjamo marion ko e hore makko heltoyta balde joyi hikkoyno don baybe itimo baybe itimo kadi mi yalti on tuma minni sori ben imme wallito dum dun non ko tobbere ala nder dem taw famu kon ko tawata o yalti o yeddi o ini problem ala hakkunde mabbe o ini fi hon dum problem wata wonde hakkunde mabbe hande do ko fewti lagine kon no mawdi buri dum don kala jango won ngi hakkil fama ino hay sino ton problem kono hande do meden duwa ndarude ko fewti lagine kon o joni misal o ini ka frontiere numu jigila ko entre kankan e farana e dum kan e Côte d'Ivoire on frontiere on do woni wo sandari ka frontiere ayi suudu darnano dun ko te Côte d'Ivoire ayi enen konkon ko wonde mun kon atawa e pondirta o yewti kadi fi sarlom hakkunde frontiere men on enen e sarlom o woli don kanyun kadi inde ngon hodo don woni dun do fuusi en dari en taway hande do en duwano ka darude enen kon dun woni ko faala den kon hakkundeji meede ma kon no burdirde ye ndaru leydi ni e refen on do non dun do no tawa ko waddi mo e mabbe tobbere dimmernen toujours ka woni yeddude don o foddori taw wiugol journaliste on bay wi a force étrangère ari la Guinée iden anditi be parachute be arnobe marocain be ben non o explique o inni la Guinée e Maroc no maridi contrat fi formugol ben parachute be o inni koko wona wiede non wonde ma force étrangère no la Guinée mi andina on do menen sori ben men jabata force étrangère ara installo la Guinée wadali hanking wadata hande wadoyta kadi jango men jabata dun non fo idon andi fi non Idi Amin yehi no France feondo tawno ari Guinée Mali no yollidi jungo e jifa e fandu be wibe golliday ko fitji wadno image di yuno den ka o fottidi e militaire be français be yewtidi fialgol juddina base militaire ko dun wonno ko wadduno goita e Mamadi o andi aha ide wiude rado den français ben angide yiltitade nabi day mabbe konko Sadiba yewti do non ko fewtugol mo kanko Idi Amin andina mo konko e buda don lato ta ko do o entrevue do ino tawa kanyum kadi ko waddi be ko ko additi o ko goddo sori be wombe men fod meden ton yaltini dun do inni andi sori be luttu ben kondu wadi si Sadiba anya kondu wadi si tawi Sadiba hari ko mawo ite kondu waddi mo kadi e luttu ben donc go ko tay kon kanko o jabali propagande wi mabbe ngi wiugol ngol président de la république chef suprême des armées dun do fo kanko
o in hey kwa din en fodino en iti alfa konde paske en wi hi mo dolu de yimbe ben kionnon ten wawu do itude ngakke waden enen kadi wa majje mi jabali kadi yen jogo o transition do yahin yade etten organizing election joniten civil be mi jabali kadi yotaw en wada sharia sengo justement non tobere tammere den ko e der tobere dimmere de woni eni mo jonno me yi wobe sanctionama lamino do garnison mil dum en forme kando formation on samuria e aini na no do fi innugol ko renseignement konko humpitugol jama on kondo woni ko suudi o ni wodon kanyun kadi ko wadi e alaaji muti ka kammako imen andali ko be wujjidi men fijirta non fe ko inete si ala muti na kanko meden andi muti nidi kono piske ko kanko halfina no don o wedditi ha wobbe suudo di di alaaji do ko dum wadi so ittira fi yo fo jango e makko kanko kadi o yagga ko dum woni kanko ko ittira mi wada do non posun mi andina ko hikko ino yeso don kono be toñiro ino mo kanko sadiba waddo di disposition jido ko be inni himo yettude alaaji o ya o yeeyo ya wonbe ben mali wonbe wadde be bagamma don ko dum be jettino be fa yore makko jon non o taw don do ino dartade dun non ko dum non be fawi e hore makko fi tuni ngol mo yo itte retene non kum parti on do tuma mi aro e sifa gongol nyande be wonno mo e nyaawde ko on non be kondanir mo di duubi joy do yiwdon nin do retene kum parti on don ko wi goddo ittama mo tawata na kanko de wujji woni bay ko kanko halfina no ha wujja ko dum wadi so itta o yini dimmun dum o itta don da renseignement idon andi onon tigi bi piji tawdi ko chondi e dele kele de tawta innama ko produit interdit wombe yeyde ben tawa ina ka pharmacie wombe yeyde lekki si dun do nangama halfinama nokugo ha dun do non muti ko kanko halfinano ayno gol ara dun do mutali donc en quelque sorte ko sifa ko hebi oda ko hebi on don woni ko dum men ittiribe mi fensi to non yeso ko ndu wadi si on itta parce que mi yewtino deja video ji fet yuno digo ko ko be nanguno kon kamayo be sendi be duiti quantité on be arbe huni goddo go tayna fo on don hayno anduno goddo dum fim tay kono ko mawite parce que ko kambe yo be chondi be wonimo bref ko tobere tammere de woni ben don ko dum woni ko ittibe nden tobere tammere don yahen no joni e tobere tammere den do te di den andi wi ko cialdi tati senden di non di wonta tobbe joy are non joni e tobere de tawata men ko dissolution ko be inni bataillon autonome de la sécurité présidentielle o yid a kanko tigi be addi mo yo ar o justifia wonde ma problème ala hakune mako e landon problème ala hakune mako e ministre be yeyi kadi ha be wadi be ittini mo wobbe be tawata be inni be wadali golle mabbe den o wolino hala ka inni goddo arata installo do force étrangère tanke meden do wadali wadata o wino nanen ka wonno wiide be itta be da wo me wawata wiide menen sori ben men arime de labbinde kala kon ko innete goddo ino tuninde ino wadde ella me wada don do e civil be ben tun men accia don menen kadi tigi militaire ben donc si bonnere menen kadi men wadi sari on ko rewne hore amen yonno mi gite kanko o tawtale be no be woni warrode non mieux o yi défaillance wadi tun o jetti disposition jio be do ite yonno e wi tobere tammere den ko o dissolution bataillon autonome do motawata hon ko o do kanko barorno hay mo wadde tarika mo mo yini president jo kala forma yon unité sécurisé mo o fuddi gibi tan konté allah eno mo yafo o ari konate e dadis o ari kadi messi alpha konde o hewto e non do yini be do non joni baybe ari ko groupement de force spéciale on hande kadi woni ayno demo kanko mamadi donc un président son o yidi dia unité ji luttudi non hay si taydi wi aka ko disu kono elementji mabbe on nabama en pe partout o yini burbe batade men ko 36 be nabibe be tibe joni kono akribe ala ayno de landon wobbe go ka frontier ji kanko wawlal dum do fu be nabama ka frontier ji dum do fu ko fi kala on mo mamadi tawno huuri yo nabbe ton jonnon ko ko yalti o wowli do ko dum do metti soribe go be ni a ari a holli sari an wawe rewnede a cautioni wondema an ala problème fusa andini men ala problème fusa ngebedo sako men etta disposition
pire a yeyi ha ko groupement amen do tawnobe ko be do wonno sécuriser de président on ko dum wadi a jabi o groupement de force spéciale taw do normalement ko opération ji spéciale o créana entre autres prise d'otage wadi entre autres insécurité ma coupeur de route be wadi si fadum non na innobe ko arobe ayna landon parce que ayno ko landon ko institution tawdo ko régulier no anda fi makko garde makko no yahe wadani information spéciale kono wata wi e de groupement de force spéciale parce que so watani la messi alpha ko ndari ko civil be ayna tamo harabe borni wadi vestige groupement de force spéciale ko wadube teniji ma famo on parti do sadi banon ba yalti wawli dun do hari ko forowo banana gol be jonno mo gol fi yo wadu luttu be inna a jaka men andi da tawti yo men rabe e da tawti yo fi amen dannine wobbe ko kanyum hubbine c'était l'erreur à ne pas commettre ko de to be jowi do mi falano yon famu e di chaldi makko tati yo yewti do yo non ko ndu woni consequence kon ko yewti do kon fe mabbe kambe sori men ka yalti o wadi dun do hari deja be waddindirimo FNDC be wowlini mo konko tawata FNDC arti o inni woko mabbe wadi disu ben don fook FNDC wadi ko kanko Sadiba woni bondon be yilti kadi be wadi kanko ardi ngal yidigal wadno ngal hankude parti politique jidin leader be nyande be convocano ko kanko wiunobe si on memmini ke do bayme de ngari wadi o dum do me wadai sari on e hore modon mo kala e mon ko hotu ya deddo ya on intimidation ko watno don be wadi ni mo donc be wadi o anyama kadi côté politicien be hande kadi non hadno heddori be piun gortun yo be wado anye kanyun kadi hakunde sori be a reality ko yuno den kon hibe mari piji tati iji din tati lenduira en erreur be wadi namo kon ko tawata kambe be wadata be landamo impopulaire wada hande kadi raw yidaka be isola mono ko dum be wadi mo do be yetti be dat mo non joni hande kadi to kono be arto be salti doy be wadi mo din ellaji yo non kon non reteneten kon dum hanu dem famude de yewtere ndo wadi do den en nani taw neddo tawdo ko jangudo mo jawni wolde contrairement e kambe njowo ben ko kanko burno jangude mabbe fo parce que on nani cholo gari ndin kayndi sindi wola ka ki lambe sindi wolude men dasi tay o live daraki parce que mi alaay de commentaire gi dino jawa Sadiba bien parler ko don haaj managol manifester si tay de wadde live on taw njodo tun daari rollang e wa wondo e mannaade tun wondo yewde yimbe mo amida e bundo yaaba mo seeda seeda ray on jawnay ber koy koy wadon kadi commentaire jidi mi anday don dom dandi nibbi koy ko no wallindiren e dun dom fu yo burtu sécuriser de dumon vraiment son fort Mustafa Diallo Diallo inni oui voilà la vérité de Sadiba OK donc way wobbe andini mi andi on andini lan don daade live on gasi albarka mon continuer dun dom tuma kala seeda on en yaabindira ande ngiden do donc kanko Sadiba e nani neddo tawdo ko jangudo tawdo hino maîtrise sujet mon hakunde non mabbe be tawi kanko e mo constitu obstacle mo wonani be danger hari ko ma witte go dimmel mum o tawtali be e ko be ebbi kon entre autres hollu gongol o tawtali be e ko ebbi ebbi don kon taw gongol o inni be an en ari en wi ko busolon woni wonde dum wonno justice wonata busol men on en wata wadde sari a sengo kala ko rewno den e civil be ben ko dum rewneten kadi e hore meden be tawi dum don feppondira e kambe ko be be kon didi tammel mudum o inni transition on wata en ari jodoro den wasiko en laminabe ko en anditu ko kuwadu den en organiser woni etten joniten civil be dum don kadi welali be tati nayabun dum bay o yibe fuddike wadde demagogie be noddamo kanko Mamadi Doumbouya président de la république kanko nani interview on do fop non seulement mo wiide Messi Alpha Condé président Alpha Condé o watta don kanyon kadi professeur mais en même temps Mamadi ko woni mo wiide ko président de la transition nay dum do be yidali jowi on nde yewtere ndo wiido wonde ma force étrangère arata installo don parce que kanko ko mi fala mo yewtude be yidda do Sadiba no considera comme autant neddo américain be ben ko dum be jogimo kanko kanko be wadi mo wondema américain ben hino manipulde mo ko dum be woni wiide ko kan hala be wadi e hore makko joni non kambe français ben hibe considérer si tawi tun ko be waaw maîtriser de be heba armée on be haba ko be fala kon
ko map e carta kala on tawdo alaka logique mabbe si mi wi non dum do famé sendindir gongol hala jidmo ne yewde do no wodi kadi goddi di mi accani on do di tawata si mi jonni di jonbe famay ko honto information jidi woni eurode kon wadi stola no wolde dum do kogo moné wolde do non mi mapa ki fess parce que mi do andi tourne ha tourne si Allah jabi hay si foronji banana no taway ko moné yewde ko kono ya ya taw ko mi wi kon logique on no derto parce que je me réfère et je me repère non seulement mi annintina e hunde kaari min na dum do wola no ma me min non kadi yahe jewton kadi nokkel kaari ndaron o yiyay ko be wi don ko bref ko dum do hanu en famogol e konko crei ha tawi ko manun o ware joni non aren non gibi ka o rada o yehi ha ka o ardi kon dum fejjuno entre le 22 et le 5 nyande o nangane 22 mai o 5 sondari hakundere nden non ko balde sappo e didi hakundere nden non sondari ko terle non don garay woni don balde sappo e didi ado arde taw mi expliki no o live o windindiranno e mori sanda o andini mo mbudi ala kambasad tanko non o nata tay kon ko tawata wobbe no wadude yeygo cigarette yeygo bere jetta dun transport ma wada do ala wadde dum yobe addu salerji mabbe di yobe addu kanyun kadi e dumaji honno e pekulji etudiambe ben ko be doa jonnede ko be podondir don ha mori sanda inni mo si anjoni a wawa regle de problème on a regla yewti do e mabbe o yini mi do noddude be ala yettude lan appel ji ni i compris jati gi jwamo o yini a wajoni sa wawa arde antigi regla ar dun non fop be yewti o ambarki maroc wari o hewti e o jemma 21 o 22 kon nu hawriti o hewti tun tay lando senegal on hino ari donc tay wata ya do yida njatigi makko ko do woni president o noddi kanyum sadi o ya on mori sanda o andini mo ari on inni mo bienvenue ha be yewti ko no be yidirta on inni mo no occupi taw affaire étrangère sabo o lan do ko ari do ko o inni ko no libri o jonni mo jour mo be yido eta tel entre temps o noddi chef d'état major Ibrahima Sori Bangula o yeyi kanko e odo be yidi be yewti de yewter de tawata tout c'est très bien passé hakkude mabbe o andini on kon dum addimo on inni mo yo yaw si mo fala balla yo contactumo wodai kanko kadi ko wawi wadde o yeyi non o yido e kanko Mori Sanda na kanko tunge Mori Sanda yidi de baybe yidi ka aranon kabe yewti da ka telephone be ari be yidi on inni mo joni o aro e tel jour o ari de nyande tay ko be inata on responsable financier on ka ministère ton taw on kon don kipata kala ko inete mbudi nabete e o taw do hino kipi kanyun kadi ka ambassade on kanyun kadi tay ari be ari be fottiti don be woni be nayo be jodi be yewti be holli wonde ma kibano mari sanction mbudi wa ta yarde ton ni gibi non dubi dubi kipay no sanctiona me lagine kanyun kadi sabu ko tawata kon kudeta no wadi lagine lagine kadi no sanctiona sabu dun do no wadi nabugol mbudi ton no metti fiya o jonni be non fere o wi be joni ko ni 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 warrete be seedi de nyande don woni deuxième fois mo yidude Mori Sanda première fois be jodaade be nayo be haldi toyi konko be yewti do yobe aro non joni be formaliser dun non be wada dun e kaydi be jetta din kaydi be nadu en non ande kadi ka ministère des finances be yewti no mo kanko Mamadi we mo joni aray ko ni be fotti toyi dun tammu kanko e Mori Sanda imun kanko e beeda be yewti ha be haldi e formule mo be ni odo gaso e few ko hore dun do be sedi ko ko na wiede don o ari mo suudi be andaali ko ma donc yo jama fo andu be anduno aray bay o ari kanyum kadi ko golle makko den o wari ko piji tati wonno mo yaddude go o débloque en situation non dimmel mum o débloque kon ko tawata ko be alti mo jettude appel ji din kanko njati gi makko be yewta tammel mudum o tawe o julde donki dun do fop yewta bay hewto yi non joni innu gongol ko jonnugol dum do Mamadi kon dum be wadi mi yeti ke ngoda tay no dino Mamadi kan raze on inete don idi amin inni a humpiti ke jaka kari adi o inni mi humpiti ke wari o inni da andi o ko argo di tamala mu on addi mo o inni armi andali de mi hada dum do mi yeta wawa teddungal ma o ko ari o yewti di e kari o yidi e kari o wadi hunde kari o wadi itugol ma sa jodi ke donon anani ko e ma wodi do ko o inni lamu mangu lanna e woni be wi tun ko juutudo heccudo ma janda redu jo kono a realite
koko oya woluno kon mo fasori wi ko dappo wondo takko ma ko ngitay ma ko dum woni wari non joni o decidi cette fois yo itete wawla ngol don don ciolo gari din ni okay morisanda bayari ka be woni yewde don ngol wandi morisanda anyo ko non hon dum mo waddo don woni a morisanda inni me yewti kono ko inno nola wonde ma ala mo jettude appel on a wada dum do ko do anyo a woli dum don fo woni o inni o woli dum tigi woni okay noddimo o noddimo oya kanyun anda wonde ma ko hopal leer wada dans un premier temps woni ha ko non de yuno dala ngonde ka dandi dum goddo wondo may podde de ngangal fiya wolu kon ko dum anatoma oya repeti ibe waddi din wi ko dum do addi woni wa bommi do wondi do awe president président on inni adwa no carte fi dum do parce qu'il a respecté les protocoles a woli dum do fo ni wonono na dum do wadde ni ko de kali mi respecti protocole parce qu'en yewti haymi do mari do o dabbiti don telephone makko woni wobon jour carijo en yewti kino do cede on mi do waya holloide dum do yewti no hino kadi ko bi texte no makko ha antigi wi dala dum do mail carijo kadi o referi fo kono morisanda fuddi kisan disom tude ko tret yo ko ni en mi do dum don taw tayo e jetti telephone on kanyu mamadi ni wa ah ko dum do tigi wo da woni jonno ko dum adduma est ce que a disike ammi fiar o ni nonon di saki o ni ko honno hado wona ton ha regla no luttube woni regla de no o ni wahani ko mami arami jura takko be ngure ande o ni ko matun non hari ara jura takko be ngure ma ande o ni wa min de ka mi fami do mi hada na ka artu gollagini aw ko kan hala do wonno wola tan donc o do woni a wi'a la woni donc lagine an ara na tra no faade da ka o ni wono na do de ka wi'a tan no ari o jetti telephone o joni mori sanda ko moni on no wolande do ko nini mido andi be mapi kono mi humpitori don paske oya mai ko hakunde ji mabbe kambe don ko honno non tola humpitori don do fo taw tef joge tun ko moni on e yataade kono jokkonno menna qu'est ce qui se passe be gayni don appel on tun mamadi fala yande mo don taw yamo ka suudu makko ka woni don paske fe ondo be yewti dun do ko telle wano 17h 16h 17h entretien o wadi no be haldi be yobbe sumetal mon 16h 17h futro on sotike direct mamadi decidi kanyon tigi ya yedo e makko be andintini do mamadi woni dadis warono go edde kammo kono bayo yeyi mo janano mo sa yeyi mo yantama na do wadata accu nabane mo information wonde mada yade wona ko antigo ne yade kono arana immine be yahobe nango yamono fiyonno be wiri don non gogo hanmi mi andano regel procedure no wodi si lando no arde no kure n'importe où ben wombe don ben fo be tawata ben hinabe en tawabe securite makko don non de securite makko on deta soto de parti on yawo ka teren on taw humpito kono teren on woniri yeto mo yo aru e ben aro ben ko be do tun way communicate jogo alaaji tawa ben don be tawaka tawaka e organise go mission on be foppi be do arandude alaaji mabbe ko procedure non ko mo non kipata don ko mo ben ta edde kan on edde kan noddi sadiba noddi kadi wombe ben takko mako santinelon aynobe mobe ini lando ngino yade ton idon andi non procedure ben ini hi o ini donc so ngayni sécuriser de ko jogi don kon fo o martini takko mo andinela dum do mi wolta kon no be gerdi tabe mari ko be watta don kon wade non o informer donc ben deja ko inna kon e hore mako ko charge ji joyi ko ma attente à la sûreté désertion abandon de poste détention illégale d'armes et rébellion di do joy mi sikki be wadono e hore makko yo non ko ndu woni konko be inni don on o rébellion konko tawata o dartike be wadi résistance be jogi kadi wari pinkaje yon andu fewndo on arata on groupement wonno be arde don nangugol mo hari o procédure do respectable mbu hari be jogaake ay goto e mabbe ala mieux bay o andi on ino arde kanko ka hakkil makko ko njaati gijo makko ni arde mais heureusement pour lui anduno do mission on hedi fi andi be yaade fi elmino golmo noddimo kisayeti mo ini a be inima ko lando woni arde ga woni konno abordo mo ina mede wadde procedure droit don woni okay wadin si bordo be ne be mada ben procedure on kono an wota be tay don parce que si be tawi ma an elminete si be elminar ma be jukkinte direct o utiliser terrain c'est dire o nangingal o wadi mukkal fu be yaka arata hewta don konko yudon don on nani don fo fellama e der on quartier don ko kambe tu wonno fellude be yari deja jettino randino dumaji don fo dum do ko ma andon fo kono wombe heditade ben do sori e civil
andon be a resista li fo malgré ça be arno be defonsi ba fangal malgré ça be arno be lanki piji on yi imaji din non kon non wonno ko be arbi wadi piji din sans décide dessous jon non kanko on andi o yidi no chef d'état major o yewtidi on o haldidi on wonde ma se difficulté wadi o be humpondir bay o noddi on be yewti on inimo a se ari do be sikkay joni ko wonda arde do ko argol yetta dum on joni ko wadata wadu hunde kari be yewti don ha o andi ko fevril gol makko ka ko commandement ko don burata mo moya do kay mi wolta ko no yehi yala nadde din detaaji non toujours est-il que o fewni ka ho commandement o randi hore makko donc be on arde be wadangi paka paka e mabbe da fof kanko ari warino o jonnino hore makko e mabbe dum don kanyun kadi ko jama on andudo fiyo non andirton dido didi ko sen aroyno joni ka o nyaawa non konno be nyaawimo be wadi procedure on don be jetta o nanga be da kanyun kadi garde makko nanga watura ko to je ton ara nyande nyaawore ni di joyi di mi wolani on do juge on examine dossier on fiyo tawi tatiji din di wona fonde fiyo o wawata mo nyaawude din non heddi didi ko tawata ko ngari mo jogino alaaji din kon e ko wi'a kon o dartiki darta gongol no mi yeti kon ko didi ko elem am e makko ben dartike e o podondiri e landon donc wadi acte de rébellion darta gongol fudoren taw ala ngini be arno be tay effectivement ala goto mo tawata on do randa noka bay be fuyi ka nder suudu makko be yoyino finkari wotiri wotiri pat kon ko inna don detention dan watti don ko duwa ko ndin kadi ko hono ndi wonirno ton ko goddo e garde be makko ben ko andi garde jo kala rame jonna finkar ni tawata matricule makko ngi no jokkindi on don non affecta yawgol nokkugo ka tawata o itama do andi taw deja ba o itama be itanno mo ha heddi sentinel on to sokunni on non bay fokkiti tayno do no yadu de finkar ni kono tayno woni yehirde non o jonna ka frais de mission ji makko din fo donc o déplaçali otowal ko won do jawde taxi inna woto yawidu e din finkari ka taxi parce que o wadata teni makonde mo voyage o jogota ko ndi kanyon kadi jonnom ay sare ndeng e leydi ndi ngino jibo ndiri be few yanimo yo accu din finkari ton kanko sa di bari ay on tuma e wala ton few ndo kadu wadaino hari mo a l'étranger o humpondiro e telephone woni joni accu ndi ka chambre en karijo yaha o ndi woti bari be tay ka sudu ton donc be considérer be da fo désarmique jonni ka dua kon respecti procédure kono malgré ça be yitindir don donc be considérer haybe souda eno ninno fi wadugol gol milando on do non jama gibi fuddi do mandade sinara ko film Rambo wonde nge darude ma commando ha hande o yika goddo yeyi ramversi leydi ara ko finkari wotiri o jogi finkari wotiri senior de tu wawani en don non gasi fe'e ndim finkari don o explicanibe ko woni kon fo o andinibe resistance wadali lutu en fo ari joni ndin kadi be ari be tayndi kadi tay kadi ko ndi vide ndi ala charger ndin kadi mi watta don kadi o widiri ndin tawa charger ay goto yaka be ngandi non pinka sa nani pinka ko sindi wadori donc ko finkari ndin tumbe tay ka sudu ton hari ndi ala la ma piduma kuret donc jugeon en tant que tel hande kadi ko ndum heddori mo don kaw do nyaawirde waya ko ino gongol oké okay, ko gonga din finkari don di wawata no yonde ko inne on arsenal wona do wolede kono di mo manke be der ton be jettali din finkari be tawni de ko jonnete ko c'est considéré que don a violi hein deuxième manka nyun kadi ko tawata ko a habaki don sur place dari be tawma don kon ko doguda don kanyun kadi abandon do poste wadda o wadi no taw abandon do poste to ko yewtidu da lan don kanyun kadi ko ko podo dir don don ko constitue une sorte de rébellion donc sabu dun non ka irer si militaire ko ma condamnera donc dun don be condamnirmo don be condamnumo be landinumo kanka yo yewtu o ni mi jabi ko ko wi don ko e hore ando ko mi tori ko min kadi piji didi gogo ande mi jamfaki leydi andi ko ko murisanda woli ko fo e hore am parce que kanko compliqué o situation do ko kanko wi mi ko mi traître kanko wolun do fo mi jamfaki leydi andi mi do yidi leydi andi ko dun kadi mi yangani donc mi fala ka yon tabinti e hore an wonde ma mi jamfiki leydi andi en dimmel mun kanyon kadi mi fala ka yon wadu bedo bebe nangidi do lan do goddum ko mi fala accite be fusbe anda
kala ko wado ton rewno o hewre am min min mi jabi mi fawi ke yalla ko dun do neddo yettibe ko hore dun do kadi be kondadi mo di dubi joyi joni non be yahino habbino yo be tawmo ka suudu be nangamo be waroramo dun don on boni fokkintinobe hebe habbino so naadama ka kaso yo tawdi joyiji do fo si hawtindirano mako terle wono dubi no gay joyi ande kadi o wadanteno ma o moyin dubi sappo ko furno fandu dewo jonnon di jowi do uitama ha heddike didi dindidi don kanyon kadi o hebi joni hande kadi condamnation wonku leger kawiano don ko dubi joyi o wadana alors ke be habbino yo buri din do wadu den nyande don be radimo be itimo grado be radimo be tay don berne men burtali be natti toy mo non kanyon kadi kakaso hande kadi o seedi non avocat be makko ben parce que tay be fala utilise gol kon ko be wi don kon be yollora kadi wobbe derto entre autres nani goddo go blogger jodo wi wonde ma FNDC ari no tawano no humpodire makko dun do wowlama entre autres be na leader politique be ngari famotirino e makko be jonnino mo mbudi dududi alaji sellu sidia e kala nando be mabbe kala memminto do lagine be ina hande kadi ari no wonde makko do mesh tammel mudum on e ko buri wonde grave kon be ni wonde ma kanko e Alpha Condé be famotiri ferram versugol be fala non hadi o wolulum e video on video do enregistré be yaltina dun do jama fo wi nyetto wadata oyni waro lankan kono mi toñata e goto bonnereji di wadin don lan in deja din do yoni en immike en ari en itti lando e hore ko moddi men kon fu min dun do yoni la mi beytata don ay hunde e consideri wonde ma kon ko darti be don mo suudi information kontu manon be fuddi mo lentir lettre di be lettre mo info jonnon e yido ka sori jogo kanyun kadi feddini wete do Alpha Salihu halaji buy wawla may makko kon mi ala din non dare ko india woy do di do ko yudi tak ko do di do ko yudi tak ko keso ini so ndari ko do on sikkay e ko no wonir non so ndari do ndare dum aji din di fop di dum anaka etiquette woy ko itak me ido didi no wodi gokkun tufakun kun tawata sandari kun alleni awata famude ko simi junniti mi bii iyo nongino sintandiyam ko yido ni dare do ko reni diyan nan ko yikintede no sintude purtale sai asikai tufaki si ajeti meselung atufi dodo do wini do kundu maundoni ko tufi kunni ko simi biji si on diyan angino yalta tanki mi biyal diyan da yalta taw yi ka ko yi mi holli on doni ko yi do ni mi do way mo junni tude ay diyan da yalta ta kono no mi wadiri mo ni mi biji diyan na fubike yaltude ko yi bo dun do fo kono mi woni on e wadirande ko yon famu method mo be warrata on fi wargol wobbe ndiyan on jonnete so jonnama ndiyan dam bije si ono wonbe ben ka wondi serious jidi ngo yino be woni dum anorde no o yi ka no mi wiri onon ko yon biju tanki on bijali fuddo yaltude on wata famude ko yon biju so on biji yo mo yi o yi ko ne serjade ko o yi ka donc onon wonbe ben ka der larme ton si be jetti meselum e wadi ka ndiyam do jilli e dan do ayay dum on kungo e kunguditaka ayay ina uditaka few ay no mi wiri on non a wada ni kono andata ni oyi kono ko simi biji oyi fuddi ka yaltude andata famon dum do moja dum do ko di wona ko nafata on fop so ngari e nokkure on jonnama ndiyam biji e kun on nyoe e kun bijon kun si kun serji ke o taw yardon don ndiyan ande goddum kamaton paske sifi ke taw ko serenguni koko pikete goddo si wadama ton ko wadete ko ukama der da yoti der ton jilli ando tal kanko non dan son kam yeti ke be pikumo agasi ngala yilti tade dun don on sava fi wota dun don sonju wobbe go e toujours est-il que pay o mayi non joni e wi ko 17 ou 18 o mayi
feu non to manon mama di en kanyum hewtino kankan na wadde feto gonto be noddi mo be yeti mo e awa bonon dawadi gade o ni kono bonon dawadi be wi kari men biji mo do ayo wolu kono o ma irime ko ni awa jonno ndare kono reglir tonno ko don non fuddoto den non tobbere men araner men ko hundu woni ko fejje amara amara ko kanko woni secrétaire à la présidence c'est-à-dire ko kanko woni représentant o Mamadio ko dum woni kanko woni kipo don présidence on palais Mohamed V kaka palais Mohamed V non be letti mo ton ha o mayri donc ko ka sunture makko woni ka o fure hebi ko dum non woni ko nan don do wonde ma amara nangama auditionama ko ka présidence ton tigi be ari be landima ko on feddi fi rapport droit do wadede on fi communauté internationale on expliqué ko no mayri mais après dun don be mi non be yi ka ho commandement wadugol no réunion de sécurité fi andu gongol ko no be waye wedditorde ha sadi ba ari nati lagine parce que ino wiya o yimmi ke taw kiba o yehi duma on no turki o yido yi alpha conde be wi o yi don kadi warti o hewti maroc o yidi e namuri ko honno tawiri dum do fo kambe be wawaka informer de ha tawa ko nde on nati lagine be andata dum do fo wadi donc c'était une faille ensuite si goddo no jawde avion avion on nabay ko yente ko manifeste andina ko be do woni arde ka leji ko honno tawiri inde makko kanko Sadiba tawama e o manifeste do won donc aéroport hendike o manifeste ko wawalbe andinde Sadiba no arde nyalande kaagire ko honno be wawere accude dum laato didi tammel mum o hewti do jindi o wadi ko waddo ko fu o yeyi ka eta major o wadi di reunion ji do fu konno tawiri o waawi wadde dum do fu service de renseignement on waawale gollude golle mudun ne tati koko o wadda kon ka presidence ton fi wota sifa mu wadi tu e be tawbe ben do live mi wadi mi spiki ko feddi kon fu ko hombe woni ko furniti dum on yon non konno mo ne wolude dum do ko paske mi yuno de nyande mi ni goddo wadata to mi yalta mi wola mi andini go taw ko ha mi tefa si mi humpiti ke me yawta go dimel mu wi don ko tato hawki fuitere fewno ka wari don hare duuda ka andube si mi yalti mi woli on tuma andete ko hombe woli ko en accuta wa diversion wada wi don non diversion mo habbino den on ko yo taw garde be makko be ngomoy be accitaama hande kadi si be accitaama fi kala be yetano ko fe inder ton ko wota wolude so woli ko fe inder ton ko hare yo andu fi mo lanni jonon ko be njo si be yalti no wawe sikere ko goddo e ma raisonnement ben don non joni ko hombo woli ah ah na hay kambe parce que goddi goddi mi woli do be tawano ka fi majji be andano di feddiri few yidi mi hawtindir do fop mi woli kono fi non wata ando ko hombo hari faleke accentan taw seeda hara tawata o do mo kala no mayi mo woli o don holi o don kadi yeto jonnum be wata yititade dun do fop be anda dun do woni ko habborno len yonon kanko auditionama kondo no woni conséquence ji kanko auditionano fuddo de non taw iden anditi tumba ko waddi mo e dadis ko de be falano jettude fop ronda e hore tumba bini ko kanko woni ko wado no convent 8 septembre amara non kanyun kadi o yido sabu ko kanko woni secrétaire à la présidence on be fala jettude borna mo fo ko yidaali non dun do kyonon imo andita o babe makko kamaino ella wadduno don hakkunde makko e mabbe parce que be jabaano mo accompagner de yawgo surro e gol babbe makko pire ka wonno to ngi mo e gere den fatunde ton be deranger no mo ton be noddi mo fi yo reglu problème wonno don entre premier ministre e kanko o ya wonno e Charles Wright dun don ngi don andi ci on yeggitali ko fi ko wadi hay nebali do donc nden hawre don ngi no hakkunde mabbe ko non woni ko visa ko e wi hore wotere ngi wi heddi ke ko e didi e do ko e didi farana no woni ka woni don bala Idi Amin. Sengo danon hande kadi heddi ke mo kankan e mo masanta. Mo masanta on, o wadama ton tout simplement fi yo taw ancien ji grade ji din fi yo fi makko yo duman no yo jabe kanko kadi yo tawtu fi ko wallito. Dundo me explicani no enko no combinaison ji di woni hakkune mam. Kono amara ko initira ko fami se kuture on donc mo considera comme se kuture isi yo. Sauf ke o jabari tawtu golbe da. Ki mo wonti kanko kote dumbu yao. Fino yo be hewtu dumbuya ko mabbe wadindira e dumbuya e kala on wallito tolomo be tino taw Sadiba e wi ko Sadiba woni waddo on fayda tigidi kude taw resis parce que si kindi ya taw tano kude taw resis atano be timo kanko jonnon heddi ke o takko do kadi mo tawata si be gaynimo be hawre non e kanyum kadi dumbuya donc do woni konko won don e yide do
mi andina ɗo non kanko mi walla o ɗo andi ko non wonde a walla e woɓɓe go l'expérience non man pa mi ma paki fuu ko moni e yewde ɗo ko siko taali on anday siko gonga kañum kadi on yiyay yo yaltiti e kene joni non e wi heddike ɓeɗo nayo dumbuya ko ma hewte mi andi mo ɗo non tappo o mon ɓe wondi ka nder paleto ɓe ƴawrude ɓe joldude ko tongi ko mi wowlata kono yahen non joni e toɓɓere nde tawata nden ko e yewti joni en e de on toɓɓere hollude nden manque de sérénité o nderto compagnie miniére komi wolta inde muɗum ɗo mi on foppi ɗon andi ko wonɗo ko manta ko on fop wondema contrat signi dama e makko fewno kam woni e wowlude ɗo sinara ko hankin kikiɗe otoje ɗe ɓe importuno fi gollitirgo sécurisego sitji maɓɓe ɗin ɗen otoje addaɗe ko picop je ɓe ƴettiɗe ɓe naɓɓi ɗe yawgol modifia ɗe fi yo taw police e gendarme ɗi duwaɓe aynude site minieji ɗin taw ko ɗeɗo ɓe déplacerta marque toyotaji ɓe ƴetti hay e ɓe landi ko homɓe woowi waɗande arme ɗen ɓe ƴetti ɓe naɓiɗe ka on portojo si mini non portojo na porto porto on ko porto porto guine en on ɗum andi ko wonɓe ɓe naɓi ɗon ɗe otoje modifiaɗe waɗana julle ka seraji no duwira non ɗe penta couleurji maɓɓe ɗin kamɓe ɓe acci ɗe otoje ha ɗe adda ka base logistique ka tawi ɗon hiɓe huli fewnɗo e ɓe yeeta wondema fof no falaɓe jattude laamu ngu e yiɗa ka finkaari wotiri wula inna ko ndin finkaari wotiri ɗon fi goɗɗo karmokojo no yalti tu wowdi goɗɗum bilejo ɗum ɗon hulɓiniɓe iwi ɗon kañum kadi ɓe yehi joni finkaari wotiri ndi hulɓiniɓe joni non ko picop je sappo ma sappo e goho ɓe inni wondema o compagnie ɗo hino falaɓe rango wersude nanda so nani moƴƴa compartium kummi wowli ɗo e hoore ko ɓe wi kon fof ko ɓeɗo ɓe holori ko nagge maɓɓe rimanombame ɗan gentawme ko nagge ɓeyge ngen ko ngeɗo ɓe holori ɓira ko ɗo heɓete ko woni wo ko jañi fof ko ɗo heɓete ko nge nagge ɗo ɓe ari ɓe tawi nge hinge jooɗi takko hinge dari takko huɗo ɓe inni wondema nge nge waɗayno woni goɗɗum ɗum andi kone ko woɓɓe wiyeteɓe ɗo Abdoulaye Kourou Diallo wi garage porto to nadan e probléme ji te dirton ukko yimɓe probléme simiɗo wolde simi acci goɗɗum kam mi wolaɗo non kañacce ɗon sina fiɓay kaka commentaire ji ni en tout cas ɗo ande ɗo ko goɗɗo rawna gurijo woni ko jeyi garage o ɓe hendi ɓeɗo foof ɓe mooɓi ɓe naɓi ɓe ka police judiciaire wo ko ñawugol ɓe fi hiɓe waɗi kon ko tawata ɓe préparude fi ittugol laamu ngun juuɗe maɓɓe joni non mi landike o monon e hakkille moɗon ko feƴƴi kon sengelen sengelen iɗen andi ko terle ammugol benti on fore carriere ni ko installation ji maɓɓe ɗi tawata ko agent ɓe sécurité woni ton woɓɓe no jogui pinka woɓɓe jogaki population on tawi alaka ƴettede golle ɓe décidio ɓe ari ɓe bonna ɗum ɗo fof ɓe ari ɓe sunni million ji boni hanno ɓe darto o civil ɓe ko fi wata sécurité ɓe maɓɓe ɓe waru goɗɗo rapport international waɗo e inne société kaarijo ƴetti pinkaji fewtini civil ɓe ɓe wariɓe ɓe jaɓali o inde maɓɓe tunu e ɗum ɗo ko ɓen immoto ya wallito leader politique ɓe ma wallito soriɓe fi ramversugol laamu hakkunde mon yalla ɗum ɗo fof holli CNRD ko ɓeɗo le innete ko jatiguiɓe CNRD wiyete ko ɓeɗo CNRD holuri hande ɗo fiyo leydi ndin fokkito CNRD si accali ɓeɗo ko homɓe CNRD accata si CNRD no huttiya e ɓeɗo ko hombo CNRD hande ɗo hooli ɗum ɗo fof c'est pour vous dire quoi manque de sérénité on ko total so yiiɗi média ji ɗo ɗanninama innama taɗi wolu ko fiwata on andu ko fewndi ton ko ngoo ɗimmel mum so yiiɗi page amen ɗo no attaqué ko tawata ñande wo ɓe échude ko fiwata me yeeto on ɗiɗo fof joni non ko honno woni ko ko risque ko konti waɗɗo fof o tan ɗo fof plus de 3 heures miɗo ari miɗo jooɗi ɗo miɗo yewtude ko feɗɗugol hunduko tun oowe ko pasque miɗo humpiti ɓuri fof oowe ko fi yo nanuɗon tuwa film yawon jooɗo yoɗon ɗo hande kadi janngo wiwen ko woowi kon hande kadi awa hande kadi toola wowli anani hankin toola anani ko no ransiñigoy woɓɓe ari na awa fenay woni
kwa kila nswa ofena yone wola yone gonga rundo sede harama ko lutundi benna ikadi si dengal to wi hakki sore koko mi wodi do ko fap no ton goddi tawata do way wada ndedi kono par example ngal misal ngal mi wadi do ngal do on hollugo ngol wonde ma e compagnie miniere ino huta holli hakkude mabbe to moja ko do non do lannitirde yawter nim fi volé mabbe on siare yawter fi futa mo rapidement en hebi no joni 1h 2 minutes kambe sori bembe yobaka hadi non be yobe mbudi lanni hande do be darude mbudi kala ka heborto be jetta be gollitira ko yo natir hande do jango yaltinireda dundo fo ko non nafata en enen civil be men enen population ko yen andu be gayni lahude be gayni lajude be gayni hotondirde population on non ide mari avantage hore mabbe ko enen woni be nyamminde ko si en divisi ke be heba dole si enen do fop en jonnindiri juude hore mabbe en memminani ke be do ni ko kutobe woni wadde akundeji mabbe c'est dire ko adondiro si enen non en aditi ke be en agisi e wadi goddum haray en dandi dido fo wadude parce que en artino la musse ko goy kabe wido wonde ma sori be no fala mo rambu se be ari kanyun kadi joni e compagnie miniere jidin awaka hikko eta do ko opérateur économique be piji manka e woni ka leydi maro sukar nebbang e piji buy manka e woni dino manku dido abe mi walla odo ino manku dido fo di yawe ha hege wada ngi fuddi ke go e wadude be toña njula be na ko njula en sakkin be na on tuma kanyon kadi complot des commerçants sifa ko wanno ko la musiko be ara on tuma be obligé on malgré taxi jidi be woni wadde dim be na on ko yon yeyu coggu yombungu on wawa tale yeyde dun non so yi hande do ko be woni wadde de ko ngala jalseni ka coordination do so yi ko ko be woni jokkude do fo ala jalseni no andi kon do woni hiwde ala jalseni no andi ko jokki kon mi falno ka arde do fournita mi falno ka arde do wada on sujet mi yeti kon par respect kono se si obligé o moyen andi ngolon seda e majji do ngandi rowani mi yewti non ko zagalo wole hore ala jalseni fi raaje ni be geri non non ton haabe humpondirno ala jembe andi ni be tanke do wadde ko mi wi ko mi memmin tafim nyande non accu do wadugol ko mi wi ko wo yon andu men nodda yon ka kief do me nyaawiro e on kanyun kan no fo nyaawirte non on naatay kadi ka kaso ala jalse non fa ala kay du wadu few no be dadir taw ko be dadu on fop o yi o communiquer mo tawata mawbe fuuta be wadi wi u gongol be jabi yo mawbe ben labe tarani joddine ka jullere mabbe ka ganguna kono fi udi to go suudu fuuta non tawno dun ko e der pitandu woni dun do yo nattire yeso be jornali dat dun ko e alkam san du bata kur yalti minatan taw e detaaji ko non hondu yewta ton ha kanyun college des saison decide yo wadi mi andi tan college des saison ko himbe nayo alaji badru alaji soare alaji alsin alaji kolon tonno kamone yewde do alaji kolon no etazini do seni no kambe be ala ton heddi ketato kono be mar representant jo adjoint jo wondo ton mamu tawdo no humpodire mabbe no humpodire college on kadi heddi ke joni be tatoda alaji sherif alaji badru e alaji soare alaji soare mi komanta ta fi mabbe parce que mi andabe bui ko be ka très discret kono alaji badru alaji sherif e be represente be alaji alaji colombe be yewti be fotti alinanimite les quatre yo be wadu ndu batakuru do be andintina coordination on ko biddo fuuta no 007 wolir non non day nyande jonnon kala ko woni fi fuuta woni ko e der fuuta woni ko yaasi fuuta ko mawbe fuuta be woni ko fewjata be andintini fewndo alaji usmane allah hino be yaafo ka be falano udditude suudu fuuta ndun konakiri ko fuuta wonno ko fewji déplacé be kambe tigi malgré ko be nawni kon hari be fowi kanyun alaji usmani be seni ha labeton be yewtidi e fuuta
fota wi newni udditu sundun tun ko na tarantaake do non kadi fota ko dum andintini kanyun ala jalseni wibe ko fota woni ko desi data fim pata kurnun on fopo yindu kono kondun ala jalseni tawgol mabbe na dun don aranzata be kono be desidi malgré violation mabbe wadi on fi mawbe ben labe mawbe njonfo malgré dun don on e wi e ngala men min de fronji didi ma tati jaben joni senden waden eso kewal jaben be mawbe da bay ko mawbe ko teddintebe ngal teddungal jonnama be don en jattitata acce joni dun do wada kono bay na yo futa hersini na yo wadu kadi ko ali enen kala ko memmi nante fi futa koyo koyo galde ndu suudu on fopo yi modo mayro ndula nali lannaaji few siwa no kaani kadi haano fokkitirino ɓe yeetaama yo ɓe accu kono ko onnun alaji alseeni woni e ndaarude ɓayi tun siiñuɗo o ka kaydiiri ko miñam maɓɓe alaji sérif ɓe deesidi ɓe darto ton mi fewta ɗo noon alaji alseeni e kala wonduɓe maɓɓe y compris wonɓe parti politique kala desidube ben be bonnay fi ko fokkintini do ko yewtira on teddungal na fi baymi do sappade do woni mi holla yoni yawre fir'auna e bonki mum e jaggugol mum alla nelno mu nelno annabi musa neli e makko kanyum fir'auna wi yaw yewta mo ngal nde yewtere ngol koggol wondugol e teddungal yetoɗa mo hon ɗum yo waɗu hunde kaari yo accu hunde kaari ko ɗin ɗiɗi iɗon andi ɗon ɓuri mi andude ko moni e yewde ɗo kon fimo iɗon ɓuri kadi andude bone kon ko fokkiti ɗon kon entre autres ƴettugol réduisa ƴetta hurga kon ko woni e wadde kon ɗo ko fokkiti ɗon kon wiwgol ngol ko aaden e kotomum fuuta naafi ɓeyngure wootere fuuta na aaden e kotomum na aaden e baba goto mun naawden e baba mun naawden e nene mun seede mun non fewndo fuuta dartino alaji usmani o wiyano on tuma wondema alaji alseni hari ko kamɓe ɗowtuno alaji usmani wondema miñan ko ko fokkiti ɗo miɗo tawti oɗa ma miɗo wondi e makko ɗo donc wotta on déplacement régle ndumuraado ɗo yewto mawɓe fuuta ɓe wondema wotta ɓe tiiɗin fimu yo ɓe accito alaji usmani o uddita sondu onon alaji alseni o waɗano ɗum on tuma on wi'ano miñan yewtu mawɓe ɓen takkoma accite ndu suudu ndu uddito ko onon tigi luuno ngal aviowal dépense mbuuɗi mom yaltinay kadi courrier on ɗo windano ɗon autorisation de survolon mo tawi ko onon transaction bancaire on tigi fi mbuuɗi ɗi versugol ngol on avionneur jo ƴettunoɗo naɓi hewtinoyɓe ton so falaka mi yaltin ɗin ɗon fuu darnen ko ko fokkintinɗon ɗo hara on geraali ndumuraaɗo ɗo wawasi ko aaden e koto mum woni e nangodirde naako miñam mum na miñam mum woni e gerde ndumuraaɗo alaji sérif wurin jo diyeekila ete complice koko woni e wadde ɗo konko alaji sérif accilaati mi wola ɗum ɗo fof no yaafolam ndumuraaɗo ɗo na alaji sérif wondu e desidude na alaji sérif kañum kadi ma o collége ɗo tum wonɗon e yawaade koko wonɗon e wadde ɗo fof bonno on seninoke taw kankan on waɗoyi ko waɗoyiɗon ton ko min fanki ɗo non c' est impossible yon aru jiiɓidiron piiji ɗin ɓuri ka jiiɓiɗo mi yewtan ɗum ɗon clair ninnaali non on waɗata kon faalaka mi yetto on non kala ko wonɗon e wadde mesure o moƴƴa par ce que so mesurali mi sikka ko hikkoyta ɗo kon laboyte mi sikka ko hulɗon ɗon kon kon faalaka yo furñito kon tawata minti mi faalaka mi faala en geru gere ɗen no sortoro ɗon ka naatuɗon ɗon en fop wallidiren e mum kono wata wonde ɗo complice zagalo wonon complice CNRD aron jiiɓon bonnidiron fuuta ɗum ɗon on andidiren ɗo ni andodiren ɗum fof kadi opinion on fof anda pita naaka rewete pita kaka arete no andirɗon noon labe naaka ka rewete kaka yahete on desidata par ce que onon ko ɗum aranzata on iɗon yaade labe iwro labe rewon pita wiyeron ko non fuuta jogorte ɗum ɗo na onon woni e jasinde hoore mon ma woni e jasi koko wonɗo e wadde ɗo gasata gasata few en joɗota ko ɗo wuddi ton gite
Mais tawata, vous êtes au crépuscule de votre vie, on ronki, on d'attaque Seko, on d'attaque Conte. Non faut dire que Johnny non mais me décide yen gero mo inti nen aron non jibo non do pour tout simplement vos intérêts. Un don wutengo non si Allah jabi wadata. Kala e wutir be baaw mon kadi be anda dun don. Ki qu'il soit, c'est comme mawbe an tawti on ko kon no wadde do. Bulldozer fokkito don, on va vous tous arroser. Un don yawta un lanno langage mo tawata mi adori no teddungal. Mi ara non ka boyri neti, mi yawta on non hande kadi ko tawata nami woni on yewtude. O desi to don on darta to do futa e suka be futa e kala ko woni a l'étranger mouvement wondo e fokkito de on hande kadi yaray on va tout renverser ta bangal e di bayngal woni kale mi fala ka non do no puisque vous êtes censé don andi don geli kon do woni teddungal andi kon ni futa o coordination wade mo ko fala don don fala on jetta mo yawon teggo wade ko fala don ko do teddungal futa ngal e ko feewndi futa do gon na onon desi tata non en. Deuxièmement, minani kadi ndu murado no yettede wi'e ko entre UFDG parce que Alhaji Juma ino walditaade on e wobbe ko kadi be tawata ben non kadi mi fala non ka yawde on terrain parce que ko fe ko ka kaso to no zagalo wonno ka der kaso décret fokkitino do mi fala ka yaltude fournita non non do mi fala ka mi fala bay don andi onon kotiraabe an e papiraabe nandube mum pitay don andi mi ki je suis don andi mi andira ka boyrine di alhamdulillah rabbil alamin telle mon je vous ai respecté jusqu'ici njabali goddi go yaltato ono wombe wiide ben ko ba Ousmane UFR woni baawo dartagol dun do e ke onon wombe ben konti FDG don andile na FDG wonno on fala yewde dun do wada dun parce que tout simplement c'est une question d'honneur fala ka injibu pita no mar deja problème di mudun din futa no mar deja problème di mudun din do yon déplace au débat nako mo une question d'ego wi gongol menenko me wi kon ko mawada mi wi on surtout Alhaji Juma je vous respecte beaucoup idon andi kadi pourquoi je vous respecte beaucoup alhamdulillah rabbil alamin jusqu'ici je vous ai épargné pour plusieurs raisons mi fala ngal teddungal dum fi fouta no moddirta non bebe jogi don communicambe wombe wadude ton i woni wadde din fop continuer mouvement o wade mo fo mi jeji on épargné Alhaji Hoshimi Alhaji Hoshimi timbi Madina c'est un homme très respectable très respectueux yaltinebe e koko fokkintin don do yahon onon tum yahon wadon ko wado wadde kon fewno depo on sumi on etino yeyino wadino don gimpagaay ngi yawdo waddon do bonnoy don do waddon ko wado don ko fop on nar yendi mi addana ma din fop mi jabal wolde fi majji mi estimi kono andi kon dum falana Alhaji Sello kon dum andi ko falana UFDG un gere dum ton wade ton nyande yoydo wo ko andudo gon kon do nyande desido do yalto e kene wadon ko faldon ko mais de grâce kombingi wadon gi do fop e baaw baawuri kala ko ko wadon do fop ido fop mi fanki di mi jabali personnalise gol o gere si tay ko wadi kon e hore Alhaji bano do fop dum do fop yonali on tawi han joni onon pour vos intérêts égoïstes et mesquins mi fala kay nangude do mi fala vraiment pita yo wonu den nokure tawnde no andira teddungal dum do mi jeji on deux tammel mudum ono fala be jettude o déplace au problème nanga wiugol ko pita e labe joni kadi fi evitugol dum do wadi simen jabaade fess yewten fi afkor mabbe jomfo en jabi fi out dum do fawno me wata wonde ko men dehano onon tum wadon ko fal don ko da nyande 007 ari yewti no yewti don do ni avec respect don andi min nano mi jogorani on parce que mi fala e ngaccu mi fala ka nyamude mi hara mi wola mi hala mi fala ka pour aujourd'hui je vais me limiter là on faut pour yi au vidéo ta on force situation force me ben fop kadi o yi ko no woné dum anorde jabe je vous ai parlé et je le dis encore une fois avec respect djegio avec tout le respect possible jabe vous avez échoué. On échoue sur tous les plans. Projet qui monte, il faut qu'il tienne des fop ou non. Il faut qu'il échoue. Yon non, ta onon, on échoue, menen kanyoukad, échoue non fouta fou. Hande do yimbe goulouji no ka jananiri, millionji. No fala hotu de golla ka moudoum, wana ka lady moudoum. Sabu meskineri jemoum, e anga andu gol moun ko fala, don on anda konno, on anda fous, ni politique, ni commerce fous on anda. Tout simplement parce qu'ils ont mari intérêt, ils vont nous préserver.
jango non si Allah jabi mi Allah est plus en détail ko no tawiri ko pullo sakki pullo you know be poste kay nano don gagno pullo on ko pullo be sikki ko duma jango non je viendrai ici avec des détails avec des preuves jango si Allah jabi mi suwi nay o échange téléphonique entre Alaji Juma entre Kanko Sojulde et entre président son compte on fait une jango parce que vous m'avez poussé à bouhande kadi je suis obligé mi fala no ka fessé yow intérêt no mais puisque on sikki ko non tumburi wawde bonnude jango do non kala ko wonno don ko sur ko hul don kon ko be woni on e menacer de kon jango mi ara mi wekita don do hande kadi sur la place publique parce que on ala jabu de femme tiri puisque non ala jabu de femme ko takki den ko fuk jango en ara non jodi hande kadi wadde do be aw ara mi daro wadum tori kala hawrinde en sababu mi tori ki Allah yo koko mi yewtudo yo hewtum nano famu ara mi bonnali parce que nous avons du temps do e jango idon andi di yewta di goton si di nanike di wawludo der ton on di moyata idon andi dun don fes moyanta on même sur le plan sécuritaire don andi dun non yo non puisque mi falno kanun non mi hada wado no mi wiri on non mi fala kay ha di mburi do wat no ha di tak deja taw maddo tago donc ha de wado tori kala won ballo meda hawri dan sabal law amin allahumma sallallahu alaihi wasallam